to Allah muyi diga hande sendiri be problem majjanego photoji ma bo numéroji maɗa tawa photoji maɗa majji ko to téléphone maɗa majji ko sanji téléphone mi gaddanima tindinore nde tokkata sigoɗa photoji maɗa diga hande sendiri ɓe ɗi majja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe Jaygol Placo TV, mi silminake dow moɗon mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fo ɗum nder rawa moɗon Adamu Haruna. Banta mboɗen ni kullum min ɗon ɗaɓɓita dede application je tindinoje dede kanduɗe nafoje ummatore dede ɗe ɗuɓɓe nder moɗon ƴamata marata haaje min gaddana on ngam hande min gaddani on tindinore feere tilimde ɗum dede ɗe ɗuɓɓe marata haaje. miɗo yelo usini on gatana vidéo ɗo hakkilo boɗɗum on dara vidéo mai ɗo diga arande ha yago ragare heɓa pamonde de no ɗum warete ngam ɗuɓɓe nder moɗon ɗo ƴamami lawol ngol mi tokkata photoji am majji useni mi yiɗi mi hefta photoji am ko mi yiɗi photoji am ɓawa ɗum mi mari haaje majji mi hefta ɗi lawol ngol mi tokkata mi hefta ɗi dalila majum hande min gaddani en tindinore nde tokkata asigo photoji maɗa ɗi pat ha adresse mail ɗuɓɓe nder meɗen ɗon mara adresse mail compte google amma anda lawol ngol tokkata sigo photoji muɗum ha adresse mail sai tawa tagam téléphone muɗum wari majji photoji muɗum majji ma bo a wara sanje téléphone maɗa warta sei to wari a yerɓi photoji man gal zender ko gal bluetooth e ko nandi be majum non ma ɗo ɗum yarnete bone wane to hande min tindinte lawol ngol a tokkata asigo photoji maɗa to a watiɗi ha adresse mail maɗa ni a connecti ɗum bo warta kala photol garangol ha téléphone maɗa fu ngol jippo ha adresse mail maɗa ko téléphone maɗa majji ko a sanji téléphone wala ko yaluma to ayiɗi wilu photoji maɗa gonɗi nder téléphone maɗa tongal galérie maɗa wala ko yaluma be ɗi bilake ɗi joɗi ha galérie ha kuje ɗo ha google photos maɗa dede je adresse mail maɗa ɗon a siwtake ma ɗum maɓɓama espace yake feere a tawan aɗo mari vidéo ji ɗuɗɗi be photoji amma sai a tawa ɗi kebbinanima téléphone to ayiɗi wiluɗigal ton nde marɗa haaje maji fu a waran ha google photos ande sonoɗaɗi ha adresse mail ɗo a waran tawaɗi be koyɗum kamma ɗo mi yiɗi on mbatano min hakkilo boɗɗum jon dede ɗum tan misalorago nonnoon ko larani numéroji bo ɗuɓɓe nder moɗon ɗo bolwanami sim am majji sim am heɓi probléme ko téléphone am majji numéroji yimɓe am majji Adamu Haruna lawol ngol mi tokkata mi hefta numéroji am walla mi ko nandi be majum to hande min tindinte lawol ngol warta gartita numéroji maɗa pat ha adresse mail maɗa warta kala numéroji en jaɓɓuɗa to a wari enregistré gani ka enregistré nder dede adresse mail maɗa compte google maɗa warta koda téléphone maɗa majji ko a sanji téléphone wala ko yaluma sei to a lortake aɗo yerɓa numéroji ko waɗa numéro ha sim 1 sim 2 ha orange na ko ha MTN ko nandi be majum ɗiɗo ha adresse mail maɗa tan to a sanji téléphone ni adresse mail maɗa nane ma andunogel be mot de passe maɗa to a wari a connecti ɗum ha dow téléphone ni numéroji maɗa ɗi pat ɗi gartay nonnoon photoji maɗa ɗo fu ɗi gartay mi tan mi tindinore waɗa nde fottane on boɗɗum ngam mai ɗo miɗo toro on useni to goɗɗo fuɗɗi larugo vidéo ɗo watana ɗum hakkilo boɗɗum tokku ɗum be hakkilo laaru ɗum diga arande ha yahugo ragare heɓa pama dede no ka warete ngam ɗuɓɓe nder moɗon yake feere to min mbi'um ndaare se wara lara vidéo man noon dow ɗo laaru vidéo man boɗɗum to a laari a fama a wi a waran jamtoɗa min fama ɗum bone tan to min tindini hunde ɗo e nde waɗa ngam mai laaru boɗɗum nde ɗo waɗa ha kala téléphone fu banni man ɗo banta min tindiniri ɗum waɗan ha téléphone maɗa an ma bo watan ɗum boɗɗum ngam mai ni hedde ko tindinan dede nasta nder vidéo mai ɗo miɗo toro ɓen ɓe abonayi miɗo toro on usen kabde abonné laaru sera ɗon gal jungo maɗa ñamo a yiyan bindi boɗeji ɓe ɗo vindi abonné habda abona nonnon to a abonné maɓɓita cloche de notification ko ngel feere banta lenguru ɗo to a maɓɓitingel ɗo a yiyan koye garɗi hankoye tatoy sei mema ngel men ngel ɗo to ɗon hokkatama kala nde min gerɓi vidéo fo ɓe gerɓoɗoma dede notification message ɓe kolluma min gerɓi vidéo kisol heɓa nasta ndara ngam to a maɓɓitaki cloche de notification ko min gaɗi vidéo a andata min gaɗi vidéo sina a yehi a nasti ha chaîne amin a laari nonnon ta yejjutu sera ɗon gal jungo maɗa nano a yiyan koɗel feere waɗi ni alama like non mai ɗo ɗon nder ko ɓeddata encourage go min waɗa ɗe youtube bo ɗe publier vidéo mai ɗo ta yejjutu yago ɗe a waɗa commenti ɗe to hunde feere ƴamol feere marɗa haaje ma ko nandi be majum ko accanamin commenti ɗe je encourage tami ngam mai tan ɓila noon surutu en dilla e nder vidéo mai ɗon gion dede no ɗum tammi salorago. Yawa sakiraɓe arande man ɗoni to en gaɗi jotta en jaha en puɗɗa tindingo man ɗo en tindina arande man ɗoni lawol ngol a tokkata sigo numéroji maɗa ha adresse mail maɗa ko waɗa sanji téléphone ko téléphone maɗa majji wala ko yaluma be téléphone kuje ɗo numéroji yimɓe maɗa majji ma bo sei to a wari a yerɓitake ɗum e ko nandi be majum. Yawa en tokkiran vidéo man be hakkilo ɗuɗɓe nder moɗon yake feere ɗon mbiya to miɗo waɗa vidéo miɗo wolwa miɗo yawa ɓe ngala pama dede ko mi wiyata dalila majum mi wolwon be hakkilo mi tindina on dalla heɓa pamon arande man noni to a wari a nasta ha babal contact ha ɗeɗe a tawata numéroji maɗa nda kungel mai ha mi waddi ngel mi sigi ngel an yake feere a tawa ngel lesɗo woɓɓe feere ɓurna fo lesɗo ko joɗoto ko nandi be majum babal ha contact ji maɗa gonata ni min tammi on pamaniyam to a wari sei a nata dow majum banni ɓawa to a nati dow majum a laari ɗo ɗum waddani ɗo ɗum pat ɗum dede numéroji yimɓe am mi tammi a laari to ɗum waddanima ɗo sei a wara nda ɗo alama dow ɗo sera gal jungo maɗa nano ha alama ndi ɗon taton ɗo sei a wara mema dow majum banni
ɓawo to a memi dow majum ɗum waddante banni. To ɗum waddanima banni sai a dirto les be hakkilo, sai to a wari ha linyol ngol ragarewol, sai to ngol ragarewol ha parametre ma bo setting to téléphone maɗa be anglais woni, mi tan mi alari ha parametre ma bo ha setting to téléphone maɗa be anglais woni, sai a wara a nata dow majum banni. ɓawo to nati dow majum banni ɗum maɓɓitantama. To ɗum maɓɓitanima banni arande ma ɗo ko fuɗɗata waɗugo sai a wara ha linyol ngol ha mi waɗani alama ɗo, sai a wara nata dow majum. Kanjum ɗo ko ɗum nufoto, e ɗum nufo a wara jotta kam a waɗa dedei to giɗɗa numéroji maɗa, kala numéroji a windi fu to giɗɗa ka joɗo ha téléphone giɗɗa ka joɗo nama bo ha pis maɗa sim, to ɗum MTN, to ɗum Orange, to ɗum Expresso, to ɗum Tigo, ha lesdi ni gonda fu ni an kam to giɗɗa ɗum joɗo, ma bo ha adresse mail to giɗɗa ɗum joɗo ko nandi be majum ni, sai a wara nasta dow majum ha sai a yaha a waɗa enregistrera ɗum. Jotta a lari mi nasti, jotta nastugo sadi a lari ɗum waddaniyam nda adresse mail ji gondi dow téléphone am fu kanji nayi. Nda ɗo ɗum waddaniyam dedei téléphone, nda ɗo bo ɗum waddaniyam sim Expresso, nda les ɗo bo ɗum waddaniyam sim Orange. To mi yiɗi dedei kala numéro haka mi waddi kesa fu e numéro ji am luttuɗi to mi yiɗi ɗi joɗo ha adresse mail toye gotel, ma bo ha sim toye gotel, ma bo ha téléphone na, sai mi sufta dedei je fottaniyam fu. To min jotta e ngadu min mi suftan dedei adresse mail ngel je mi windi adamuharuna@gmail.com ɗo kanjum on mi subti. Jotta sai mi wara mi mema dow majum banni. To ɓawo to mi memi dow majum banni ɗum joɗake warti kala numéro am mi wari mi enregistré fu e ka joɗi nder adresse mail mai ka yata ka joɗo direct. ɓawo ɗum sai a wara nda sai linyol ngol tokkugol ngol mai ɗo dedei je ɓe windi contact et affiché. Contact affiché ɗo to a wari sai a nata dow majum. Ko ɗum nufoto kanjum bo contact ji numéroji ɗiye ɗi enregistruɗa ha kaye numéro ha ɗume sim mi yiɗi wiwugo, ha sim Orange na, ha Expresso na, ha MTN na, a yiɗi ɗi afficha dedei babal contact ji maɗa ko ha WhatsApp maɗa, ma bo je a enregistré ha adresse mail, ma bo je a enregistré ha téléphone, ɗi giɗɗa afficha, ma bo ko a yiɗi ɗiɗi pat ɗi afficha a warta a lara ɗi sai a wara nasta dow ɗo man banni. ɓawo to a nasti dow majum jotta a lari nda min mi acci ɗum e ɗum dedei dow numéroji man ɗi pat diga gonɗi dow Orange am, dow Expresso, dow adresse mail jamɗi fu ɗi affichan ha kuje ɗo am. To an ma a yiɗi ɗi afficha ɗi pat sai a acca ɗi ɗon. To a yiɗi je sim gotel tan bo isini yake fere woɓɓe gatta yake fere a tawa a mari téléphone maɗa to hakkilai ko sim goɗɗo fere ko sobajo maɗa ko derɗirawo maɗa ko debbo ma ko gorko ma e nder téléphone maɗa isin ko téléphone mako heɓi probléme, a tawa a yiɗa bo numéroji mako ngara ko affichugo ɗi ngara ko affichugo ha dedei WhatsApp maɗa, to ɗo a warata a nata. To a wari a nati ɗo a memi dow majum ni banni, a lari ɗum waddaniyam nda adresse mail jam fere fere ɗum ƴamiyam dedei numéroji adresse mail toye gotel mi yiɗi dedei afficha ha dow kuje ɗo. Misalu en ngadu to mi yiɗi je adresse mail ngel afficha misalu banni ɗo sai mi wara mi mema dow majum banni. ɓawo mi memi dow majum a lari ɗum waɗi ɗum koshi, mi wawan mi sufta be je adresse mail ɗo kanjum ma mi wara mi mema dow majum banni, a lari mi koshi mi wawan mi dirto les ɗo. To ɗum adresse mail gotel ma je adresse mail gotel mai tan, to ɗum je téléphone bo jotta nda ha messenger fu a foti a sigo numéroji maɗa ɗuɗɓe nder meɗen anda a foti a sigo dedei numéroji maɗa ha messenger. To ha téléphone giɗɗa bo nda babal téléphone ɗo sai a activa ɗum kanjum. To je sim Expresso bo mi wara nda je sim Expresso, to je sim Orange bo mi wara nda je sim Orange, ko nandi be majum a suftan dedei je marra haje fu sai a enregistrera ɗum. To a sufti a timmini sai a wara nda dow ɗo sai a wara a enregistrera banni. To min mi yiɗa suftugo kujeji mai ɗo na, mi yiɗa enregistrugo ɗi, min mi yiɗi dedei numéro jam pat ɗi banga dedei ɗi mi enregistreri ha sim Expresso be Orange be ha adresse mail jam compte Google jam ɗi pat maji mi yiɗi ɗi afficha dedei ha WhatsApp am. To jotta sai mi décocha ɗiman dedei ɗimi koshuno ɗi pat maji banni, ɗiman ɗo sai mi décocha ɗiɗi fu ayi mi waɗi kuje ɗo sai mi enregistrera tan banni. To jotta min nayi en gadi mi wi'on ɗo man do dedei a yiɗi a acca ɗum dedei dow kuje ɗo, a lari min mi wartiri ɗum dedei mi enregistriri ɗum dow ɗiɗo mai. To an giɗɗo a yiɗi a wartira ɗum dow ɗi pat majji ɗi banga ma sai a wartira ɗum dow ha dow ngolngol dow, mi tan mi a lari to a wari a memi dow ngolngol dow ɗo banni ni to jotta ɗi joɗake ɗi pat majji dedei kala numéroji gondi nder téléphone maɗa be ha adresse mail ji maɗa be ha sim MTN ko Orange ɗum pat majjum dow ɗum warata ɗum joɗo. mi tammi on pami lawol ngol a tokkata sigo numéroji maɗa warta ko da téléphone maɗa majji ko a sanji téléphone maɗa to a connecti adresse mail maɗa ha dow téléphone mai ni wala ko yaluma be yerbitago numéroji ko ɗi majji ko noye contact jimbe maɗa ɗi pat majji ɗi garta ha téléphone maɗa. To a wari a nasti babal kuje ɗo maɗa répertoire maɗa ni ɗi pat majji ɗi lortoto be koyɗum na sei to a yerbi ko a numan numéroji am majji e ko nandi be majum. To ɗon lawol koyngol ngol tara tokka ngaɗa ɗum. Jotta bo sei en jahen tinina dedei lawol ɗiɗaɓol. Lawol ɗiɗaɓol ngol tindinte en mbi ɗum lawol dedei ngol a tokkata a sigo photoji maɗa. Mi yiɗi on mbatanam hakkilo bo ɗum ɗuɗɓe nder ngol ɗo ƴamtomi lawol mai ɗo. Lawol ngol mi tokkata mi sigo photoji am ko photoji am e nder téléphone am ɗi bili e ko nandi be majum. Lawol ngol mi tokkata mi lorna ɗi
to da lawol diga hande to a laari ɗo wala ko yaluma be photoji maɗa majji e ko nandi be majum. A wara nda application ngel Google Photos, mi tammi kala téléphone fo no warda e mabɓe fedde application mai, amma ɗuɗɓe nder meɗen ɗon gi'a ngel anda nafu maggel, woɓɓe fere to laari ngel ma yi'a ba anda nafu maggel sai a tawa wili ngel. Kanjum waɗi kala application je téléphone maɗa mari wardi fu ɗum mara bote majum ta wilu ɗum. ɗuɗɓe nder meɗen a tawa téléphone maɗa wardi be application sai a yawa a wila ngel anda bote magel, ɓawo ɗon sai to nafu magel ummake a warta a ɗaɓɓita ngel dede a artino a wili ngel. To a wari a ɗaɓɓita Google Photos nder application ji maɗa yi'ai ngel ngel nda no ngel wayi, mi tammi on dari ngel boɗɗum sai a nata nder magel banni. Ai natugo nder magel sadi ngel waddani am dede nda photoji ɗi mi hosi ha kuje ɗo am, mi tammi on dari. To mi wartaino jotta nda ɗo nda album ɗo, mi tammi on dari ha waɗani alama album ɗo. To mi wari mi nati dow majum a yi ɗum waddani am album. Jotta misalu to mi warino mi nata dow ɗo banni, to mi nati dow majum belɗum majum kanjum kala photowol maɗa to ha a mari photo goɗɗo photoji mako ɗuɗɗi, to a nasti dow photowol gotol ni ɗum waddante photoji mako luttuɗi ɗi pat majji. Jotta mi wara mi nasta nda misal dow ngol photowol am, ɗum photowol am min, to mi wari mi nati dow magol a laari nda ɗum waddani am nda dede photoji am, nda ɗo ɗum fu ɗum photoji am min ɗi mi hosi be hoore am, nda photoji mai ɗiɗi pat kala photowol am mi hosi fu ɗum wurtoto ɗum photoji am ɗi pat majji, wala photowol goɗɗo wangata ɗo sai dai to min ma mi hosi dino be mako photo. Mi tammi on dari nda ɗiɗi pat ɗo ɗum dede photoji am, mi tammi on dari. To mi lortoto no ɓawo seɗɗa mi wara mi nasta dow je goɗɗo ferejo bo, misalu en gaɗu ha mi nasta nda dow oɗo ɗo, misalu on dari banni, to mi nasti dow majum kanjum bo nda photoji mako dede photoji mako be ɗi mi hosidi be mako. To ha photo mako e nder téléphone am ni sai to ngol wangi, nda photoji ɗi pat majji mi tammi on dari. Nda photowol ɗum hollete belɗum majum bo ɗum hollete ha be date photowol mai ngol hosa fu, nda photowol ngol jotta on dari ngol hosama diga le 29 octobre 2018, nda ngol ɗo bo hangol bo diga le 24 février 2018. mi tammi on dari diga duuɓi ɗiɗi ko sali ngol hosala ngol bo ngol joɗi ngol majjai ha hande. Nden bo mi sanji téléphone wane nde go'o na nde ɗiɗi na nde tati, mi sanji téléphone ji fere fere amma ɗi majjai, ko waɗi ngam mi resiɗi ha adresse mail. A wawai lortoɗa banni lortoɗen photoji ji a ɗaɓɓita photo goɗɗo mo marɗa haje fu, misalu mi wawa mi nasta nda photo oɗo ɗo mi nasta dow photowol mai banni. to mi nasti nda photoji mako fere fere ɗiɗo ɗo ɗum fu ɗum dede photoji mako ɗi pat majji ɗi majjayi ɗi joɗi, to ɗum hollete photoji goɗɗo bana non no mi tinjini ni. To a mari photoji mako ɗi pat ɗum waddata ɗum jeranma dede photoji mako. To jotta lawol ngol a tokkata wara connecta ɗum adresse mail maɗa man ɗo, bo en mbi arande to a wari a nasti misalu en gurtoma taw en loro en nasti to nda application mai ɗo heɓa pamon boɗɗum. To a wari a nasti nder application mai banni arande to a wari an ɗum takino be adresse mail maɗa foti a tawa photoji banni tan, amma a tawata adresse mail ngam ko waɗi ɗum connectaki ɗi ngala joɗo ha adresse mail man ɗo, ma bo a tawata photoji man ma sam. To sai a wara nda ɗo ha alama mi wanni en ɗo, min a lari miɗo connecte adresse mail am ha be dede photowol fu miɗo waɗani photo e adresse mail am photowol joɗigol ha dow kuje ɗo man ɗo, sai a wara mema dow majum an foti a tawa wala ko a tawata ɗon mai ɗo, sai a wara tawan alama ɗum holle alama bannin ngel contactel ni, sai a mema dow magel banni. ɓawo to a memi dow magel ɗum maɓɓitante banni, to ɗum maɓɓitanima banni a lari ɗum waddani am nda dede username amma mai ko nandi be majum a lari ɗo, nda ɗo ɗum waddani am mi créa compte fere. To an mo wala no compte ɗo ɗum waddante a créa compte ma bo a ajuta compte fere, sai a wara mema dow ajutugo compte ɗo. To aɗon no mari compte ji fere fere bo ɗum waddante adresse mail ji maɗa, sai a subta adresse mail to marɗa haje, to a mari haje subtugo sai a wara a mema dow ɗo, misalu ni ayi to memi dow majum ayi ɗum waddani am dede compte Google jamdi pat goni dow téléphone mai, nda ɗi kanji tati be ngel mai ngel dow ɗum siki kanji nayyi. To je toy mi yiɗi dede mi dinga larugo photoji muɗum e ko nandi be majum. Jotta exemple en gaɗu to mi waɗanno mi wi'a dede photoji je adresse mail ngel kanji mi yiɗi larugo, to mi waɗanno mi mema dow majum banni, to mi memi dow majum banni ni, to mi waɗanno mi nasta album ɗum waddono yam dede photojiji man, mi tammi on dari nda photojiji man fere fere ɗi je adresse mail ngela mai je mi wari mi connecti jotta, mi tammi on dari nda photojiji man ɗuɗi fere fere. To jotta wala ko yali am be ɗo ɗum fu, jotta min mi yiɗi mi wari mi keso mi yiɗi mi connecta adresse mail am banta ana waɗi a keso yiɗi a connecta adresse mail maɗa, lawol ngol a tokkata waɗa ene mbi to a warino ɗo a memata ha alama nen ngel ɗo, to a waɗi a memi dow majum banni sai a wara misalu a wara a mema dow ha créata compte ɗo, ma bo a ajuta compte, ma bo en gaɗu a nastino dow ɗo nda ɗo jotta a lari nda ɗo nda alama kungel mi tan banta nen ngel mai ɗo please be ha ɓe ngadi be alama please ɓe wi a ajuta in autre compte, a ajuta compte fere, ma bo les ɗo ɓe windi a créa compte fere kesum no a tokkata waɗa. To a yiɗi a créa, to a yiɗi a nasta babal ajutugo man ɗo sai a wara nasta dede ɗo ni, mi tammi a lari sai a nasta dow majum banni. ɓawo to a nasti dow majum banni ɗum waɗan recherche ɗum waddunima a yiɗa ɗum waɗa recherche ɗum yahan ɗum waddono yam ɗum wi'ayam mi winda adresse mail am mai ɗo ngel mai ngel min gongel dow téléphone am be mot de passe am. To jotta a yi ɗum waddani yam sai mi wara
ɗo sei mi winda adress mail mai, ɗo biya mi winda adress mail ma bo numéro téléphone je mi mabbitirno adress mail mai, username am ko numéro téléphone, sei a winda numéro téléphone maɗa man ɗo. ɓawo to a windi numéro téléphone maɗa mai ɗo ɓe gaddante babal mot de passe, sei a winda mot de passe maɗa. To a windi mot de passe maɗa ni ɗum nastoto tan direct be hoore majum. To a yejjiti de adress mail maɗa man bo ma bo hunde fere a wawan ngara ɗo binda ɗo mode adress mail oublié. To a waɗi adress mail oublié ma ɓe gaddonote ƴamete question ji fere fere, to a répondidi ni adress mail maɗa wartan. ma bo to a windi adress mail maɗa man ɓe jarima yeso a wawan a tawa de no inde majum mot de passe oublié, sei a mema dow mot de passe oublié man ɓe gaddonote de mot de passe ɓe gerɓitonote mot de passe maɗa ha dow numéro hakka mai ka maɓɓitirnoɗa adress mail mai ɗo. to ɗo lawol koyngol to kada gaɗa ɗum min nayi adress mail jamɗi pat ɗiɗon dow kuje ɗo mai wala ko yali hen, sei to mi lori mi connecti ɗum mi waru on tan mi tindina on heɓa pamon de no ɗum warete. mi tammi on pami sakiraɓe, to ɗo on lawol koyngol ngol tokkata diga hande a sigo numéro ji maɗa a sendiri be probléme téléphone am majji, photo ji am majji, ma bo mi sanji photo ji am, mi sanji téléphone am, sei to mi darake mi yerɓa gotel gotel ha zender ko ha bluetooth e ko nandi be majum. ɗo to ɓe gerɓanima photo ha whatsapp ko a filmi photo to a yiɗi wilugol tan, to a wiligol ni to a lortoake ɗo a warai tawata photowol mai ɗo, ma bo a télécharge photo ji man ha ɗeɗe ko Facebook ko babal fere fere ne ko nandi be majum. ɗo on babal ngal garta tawata photo ji maɗa. mi tammi on pami sakiraɓe. yawa sakiraɓe, mi tammi on dari lawol koyngol ngol a tokkata sigo ɗeɗe photo ji maɗa ha adress mail maɗa be numéro ji maɗa, warta ko a sanji téléphone ko téléphone maɗa majji wala ko yaluma be photo ji maɗa majji e ko nandi be majum. a sigoto photo ji maɗa duuɓi be duuɓi ɗi majjata banni numéro ji maɗa bo wala ko yaluma be numéro ji maɗa, numéro ji himɓe maɗa majji. mi tammi lawol mai ɗo ngol fottani on ngol seni on, ngam mai ɗo min dottoro on kabde tachale on gaɗayi deidei alama like, on gaɗa like on daran seragal jungo moɗon nanoɗon on gen kolel fere waɗini alama like, kabdon gaɗon like nonnon ta on gejjita partage go lien vidéo mai ɗo sera les ɗon a yiyan ɓe windi sharing, a habda partage lien man ha nder groupe ji maɗa je whatsapp e sakiraɓe maɗa ni an kam e Facebook e ko nandi be majum, heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe gara nasta dara botoro be majum. ngam to a waɗi noon mai ɗo a wallitake ɗuɗɓe ɗon no ɗaɓɓita lawol ngol gattanon mai ɗo, anda lawol ngol gattanon mai ɗo, amman to a yerɓaniɓe ɓe dari vidéo mai ɗo hamɓe ma ɓe botorto be majum. ngam mai ɗo on gettama sakiraɓe, maranɓe haje nastugo nder groupe jamin je whatsapp on mbawan matugo min dow numéro jamin ɗiɗi whatsapp. numéro a gota ma ɗum numéro am min Adamou Haruna, numéro a gota bo ɗum numéro a Saleh Hassan momin huɗata kugal mai ɗo, on mbawa matugo min gecca on carri natugo groupe mai ɗo min gata on heɓa deidei ƴamɗe moɗon ɗe jamoton min yaki fere ɗum ɓuura hoyugo, ngam ɗuɓɓe nder moɗon ko nde min ɗon matina, ɗuɓɓe nder moɗon ɗon peƴinana min ƴamɗe goɗɗe ɗe min arti min gaɗi vidéo ji mai ha whatsapp ɓe ko nandi be majum. yake fere bon tawa ɗuɓɓe nder moɗon an a fe'ini jamol kaza no warete a mari haje min gaɗanma vidéo dow majum, goɗɗo fere ma fe'ini jamol mari haje min gaɗana on vidéo dow majum, na goto na ɗiɗo na sappo na yake fere a tawa banta temeɗɗe, min potami min mbiya komoye fu min gaɗana ɗum vidéo fere muɗum min germana ɗum, dalila majum a tawa bo ɗum kujeji deidei ɗi min gaɗata ha whatsapp ko nde min gerɓa, amman to on gari on nasti nder groupe mai ɗo on giɗum siwtake deidei ƴamol ngol ƴamanoɗa mai ma bo ngol tammotoɗa ƴammugo ko ngol ƴamɗa mai ɗo a tawa min gaɗi vidéo mai min gerɓi ɗuɗɓe ma wawa botoro be majum. ngam mai ɗo min nottoro on marɗo haji fu wawan matugo min gecca on cerɗi natugo groupe amin min gata on heɓa ɗum hoynana en. ngam mai ɗo min dottoro ɓen ɓe gonayi nder groupe jamin ɗi whatsapp muñal bo min non kokka on muñal, yake fere on giya on ƴami min hunde fere on gerɓani min message on giya min keɓayi min jaabi on ko goɗɗo heɗitaki ɗum jabakima ko heɗitaki ɗum, woɓɓe fere ɓerde nder moɗon non mai ɗo ɗum ɗuɗum ɗum ɓuuri sembe, kanjum watta min mbiya on tabde ngare naste nder groupe amin je whatsapp heɓa matidiren ballidiren heɓa ɗum ya yeso, ngam ɗum ɗo ɗuɗa nden bo en andi kugal mai ɗum kugal cangal. min tammi on pamani am deidei komin nufoto, ngam mai kala mo wona nder groupe amin je whatsapp fu feƴƴini ƴamol min jabaki ɗum ko hunde fere, ngam mai waɗa muñal tatanmo min sali ko e ko nandi be majum ɗum ɗuɗu on. min tammi on pamani am sakiraɓe, ngam mai ɗo on jarama ɗum derɗirawo moɗon Adamou Haruna. wassalamu aleykum.